mi matinay coordinator mo Fudeco o ware o waɗa handi o ba nga a bohol wa nyiɓaga coordinator Koy malan jabo. to za a yi handi over na wannan bohol wanda aka gina, so za mu gayyaci limamin unguwa da kuma da shi kuma bulama su za a yi ma handi over wannan da wakilin jama'a na nan da bulama da kuma limami za su zo. Wannan document ne, wannan takardu ne na wannan bohol din, akwai terms and conditions nashi, so za a yi wannan handi over yanzu officially. So daga nan daga joni ga a bohol wanga latake nga mabbe hambe kottiranta bohol wangan to Allah jabi. So ga majum coordinator bismillah malam jabo tamam yawa ai haka a jeru yanda za a ga yau assalamu alaikum jama'are dangle abdi do Fudeco wato salisa dinana mi do wato e madadi mi wakkilimo lombo o wi'am hokkita on ɗereji na bohol nga Sorugo ba. Ɗum yahay goɗɗo wara hosa jiya mi ɗo yaha sora min kiɗa. Ko waɗi ngam nga lallay. Nden bo en ƴewnitira himɓe madinatu ɓe ngala komiti kakkilanojum bohol wanga nga ɗum waɗani on. Komiti nder moɗon tan mi waɗeki ngaron kakkilanon bohol wanga. Lallai bo fahimta on habda on kakkilana bohol wanga wuyɓe ta memanga wonnoɓe ta hollanga mi heɓa bote maga. To karshe ni jonta mi yiɗi mi yetta jama'aje jalirɓe ɗo gabaɗe a maɓɓe, yimɓe inare nde ƴiwoyɓe baɓe dayiɗe ƴiwoyɓe kamji luttuɗi gabaɗe a mi yelo Allah horaɓe jam, hanjum on du'a am. To inde am Mikael Said